e caggal nde jettuɗen Allah julɗen e nelaɗo makko jettuɗen bandiraɓe musidɓe tedduɓe wonɓe windere yeɓoɓe ayawo men yamre internet Fitirle TV e gardugol musidɗo men tedduɗo katante leñol hono barogel gendi walla ben lollirɗo Siraaji Jallo en calmini hettiyankoɓe ɓe kala e kuuɓal en yiiɓe bisimilla mabɓe nde ɗo yewtere eɗen ñaagui Allah kala ko yaltata ɗo yo won ko nafata e bandiraɓe yeɓoɓe Fitirle TV taw goto e mabɓe foof ene wawa hebde hen haqqilantago walla ne wawa ɓeydirade hen walla ne wawa ɓeydude en hen e tigi Siraaji Jallo ko goto e ɓiɓɓe leydi Sénégal wurɓe toon to Congo e kono ko adi ndeɗen gara e leydi Congo en garta ɗo e leydi Sénégal holno yaadu ɗangal joldi e ɓernde ma kono kadi hol ndewmi tekel mo mbaɗɗa ha daɗɗa leydi Congo eyi ceerno Baba Galle caggal hitande 2011 puɗɗimi yaltude nder leydi Sénégal wonno muɗo joguino mawnam goto ne wonno Congo nanmi tan omo woni Congo e jinmi noon yaade toon tawoydemo toon gam jokkodirde e makko golle ko ɗum waɗi sababu fittandu heeɓimi ha mbawmi ummade Sénégal gam yaade faade leydi Congo eyyi caggal ɗum eɗen gandi ɗannugal gadaniwal alay saago mbawa rewde less ha jettuɗa leydi wiyetedi ndi Benin caggal noon nde gummiɗen ɗo jaaɗen toon ko to Mali dewɗen Mali noon paaɗen ha Togo en ha Burkina Faso en ha jettiɗen ɗon ɗo Benin nde jettiɗon ɗon ɗo Benin gonɗen ɗon ko juuti Allah waɗi noon ƴettuɗen laana ndi wowo ha jettuɗen toon to leydi Congo eyyi caggal aɗa andi eɗen keewi sahaji saqqaji enen West Afrique naaɓe par ce que en gona hutoriɓe jangde métier no feewi jaafoɗon ɗum waɗi kala ɗanniɗo so yettima toon heewi ko yirlade jirloɗa ha mbawa andude wuuro ngo ha mbawa andude yimɓeɓe ha mbawa andude neeso o nde puɗɗeɗa tottede bitik minne kadi on ɗon saaga nde garmi nde gonɗon ko yirlade muɗo waɗa bitik mo ganduɗa ko becce a jaggat ɗum aɗa yirlina e bitikaji nde jirlinnomi e bitikaji ha ɓeydimi andude wuuro ngo ko nden Allah waɗi neɗɗo heeɓi bitik fuɗɗi liggade hen nde garmi toon jimi gonka ka par ce que ɓeydimi hebde ko aduna goɗɗo saabu to gonɗa e leydi ma haydara a namdetaki kayitaji a tampintaki a hoynetaki a watta foof aɗa wawi jooɗade jiiya bandiraɓe ma gonɗon foof kono toon alay saago liggoɗa alay saago cuuɗoɗa so ala kayitaji alay saago gona gotka ko ganduɗa ko garmi gara tigi rigui ɗum waɗi noon nde jami to nde tinnimi muɗo gollida yimɓe he muɗo yaha he muɗo yiya andude holno yimɓeɓe gurdi toon ha kemmi janggude gurdam mabɓe ha mbawmi hebde kattane wawde wurde ɗon e leydi Congo nden on sanga jihodirmi e bandiraɓe foof ha gandumi tigi rigui holno liggey foti liggorede ɗo holno neɗɗo foti yarude ɗo holon saaha neɗɗo foti yaltude galle mumen so yi ɓeɗo foti ko suuɗade so yi ɓeeɗa foti ko wadde ni e ko way noon ko ni foti waɗede ha gandumi yaadu tigi rigui ɗanniyankoɓe musidɗo tedduɗo eyyi hunde fof eɓe namdoma saabu eɗen gandi kamɓe ɓe namdorto matan ko hebde ngaalu fof ɓe gara e ko poɗɗa ɓe garta ko yidde e hebdema papier ji ɗi ganduɗa ha wona seedan fagal a heeɓi séjour woni yamirade leydi ndi kala koɗo gonɗo e leydi alay saago ƴetta séjour ne jala ujunnaje nogas e goho e temedde ɗiɗi ɗum alay saago kala hitande kala ɗanniyanke ƴetta ɗum alay saago kam to banggue commerce kayitaji ɗi gasata ne woni ministre commerce ne wodi patente ne wodi kayitaji hay goto anda kamɓe ɓen ɓe garat tan ɓe ƴeewa holno mbaddodirta e mabɓe so wodi ko joguiɗa walla so tawi aɗa ɓooye leydi aɗa wawi haldude e mabɓe walla aɗa andodira e mabɓe woda ko toɓɓiɗaɓe saabu wona kayitaji ɗi tan waɗiɓe intéressé ko liggotoɗa ko ɓe jiiɗi ɗum ɗo économie ma o ko ɓuuri hen hewde taw 12% ene heddo e leydi he carte consulaire kala ɗanniyanke gonɗo e leydi alay saago ƴetta ɗum par ce que sa ƴettani ɗum so leydi ndi haare ummima hen a suusa dogde naata ambassade so ballal ummima e leydi ndi jeeɗa wayno leydi Sénégal ari toon to Congo so tawi ala carte consulaire a heɓata hen an waɗa ko considére ɓiɗɗo Sénégal najo gonɗo toon e leydi he so yiiɗi jogoɗa passeport so yiiɗi jogoɗa carte d'identité ɗum noon ko temen nayyi tan fewnirte wona ko seeɗi woy pelle ɗe ene keewi kono ɗe ñiiɓani saabu moni fof yiiɗi ko ardade pelle ɗe ne keewi ala hen fedde tan nde ganduɗa ñiimde caggal noon fedde nde ganduɗa nden ko gouvernement
Sénégal waɗi ɗum ñanderte caggal ene yaha duuɓi no lebbi tati jaafoɗon ko woote waɗa hokka gardiɗo wiyete ko Bocar Sakho kala ɓiɗɗo Sénégal najo keɓɗo toon caɗele alay sago noddamo omo jogui commission mo ganduɗa e leyɗe gonɗe Brazzaville tawa ene mbawa wallodirde makko kono caggal ɗum ne wanno fedde nde wiyete les amis de Thiaw nde wayno fedde nde wiyete kadi COSER ɓenne kadi daari ko ballal ko ganduɗa ko doole mumen kamin en dendini ene balla ɓiɓɓe Sénégal naɓe heɓɓe toon caɗele gaga ambassade par ce que ambassade kadi kañum wonko firti ambassade woni haqqe mum tan e nder leydi ko relation hakkude leydi e leydi gardiɗo hoorejo consulat o ko on woni toppitiɗo ɗanniyankoɓe yogay men noon ganda ɗum saabu ko ɗum woni ambassade firta jomum ari toon ne wiye ambassade to bitig ma heeɓi caɗele nodda ɗum ara ala kañum ko relation diplomatie hakkude leydi e leydi mais gardiɗo consulat o ko on woni sababu kala ɓiɗɗo Sénégal najo keɓɗo caɗele wawa wallude ɗum way ene woodi sabu sen ƴeewi pelle fedde wiyetede pottal pulagu Brazzaville ko fedde nde ganduɗa daraniɗe ɗemgal pular daraniɗe kadi kala pullo mo ganduɗa gonɗo e leydi he taw wona Sénégal najo tan e nder leydi he taw eɓe ndenta eɓe mbaɗa gueɗal ngal ganduɗa ko naftoɓe fulɓe e windere yaltuɓe eɓe jalkani nden fedde noon toon min jogui pelle kewɗe ɗe ganduɗa ko daraniɗe ɗemgal pular ko ɓuri hen hewde ko ngakkude humpito faade leyɗele goɗɗe sabu hande o en jii leyɗele kewɗe yimɓe ɓamti koye leydi mumen sabu neɗɗo wawa wiide ende aɗa woni leydi ma cikka goɗɗo cikka sa yeehi to ka wattano e leydi ma ko sa yeehi to ko ɗum batta ko ɗum tan batta liggey mo ganƴa liggade ɗo o walla ko ganƴa wadde ɗo ko sa yeehi toon to leyɗele goɗɗe ko ɗum tan liggotoɗa donc moƴƴi tan kala to neɗɗo wawi wonde liggey mo jaggi fo liggo liggey baɗɗo fayida toppito holno yariri yeeso woto sikku tan kala to yeehi ko toon woni ko ganduɗa ko wawi hebde ko yiɗi ko e ko pusata yimɓe ko eɗen jogui caɗele to banggue ardiɓe leyɗele meɗen saabu ɓe ballitta hono société civile kadi neɗɗo wawa jooɗa tan wiya wonde min alay saago mi jooɗo ha gouvernement waɗami ko an foti darade ƴeewa holko mbaɗanɗa leydi ma kadi ne foti ƴewde holko waɗanma donc onon fof ndendata liggodiron e hakkude mon ɓe mballa sukaɓe ɓe mbawa janggude métier mbawa udditanede usine aji mbawa hokkede golle taw ko naftoje neɗɗo kadi joguiɗo gollal mum moƴƴal woto woppu gollal mum wiya yaha to par ce que hewɓe goppi golle mumen jeehi ha toon ko nimsa abbite e mumen exactement ko namde poɗɗe namdede nder karalleje nder jangueji Afrique foof sabu en jii hande tardement mawɗo ene hokki ɓen ɗanniyankoɓe sabu sa yi kaari ɗannima ko mawne tan il faut an jaaha toon au lieu mawne gonɗo toon o wawa neddudemo ngalu anne jagguira ɗum juuɗe sappo wonano liggade kanko noon so yeehi o arti o heɓa ɗo o nanguita kono ko ɓuuri hen addude caɗele sabu sahaji eɗen jiya ɗanniyankoɓe ƴetta ngaluji mumen nelda ngaluji ɗi bona mbiya a minen de leydi amen to ala golle ko golle ɗe goni pewani ɗum kadi ne adda caɗele goɗɗe ɗe ko ɗanniyankoɓe wonɓe ɓe ballata koreji mumen liggoga jiiɗa tan ko moni fof yo ar tawoyaɓe toon te ɗum moƴƴani e leydi sabu leydi so yimɓe fof goni yaltuɓe kala ko ganduɗa ko ɓeydata fambude leydi addata ko caɗele te aduna o ɗo tolniɗo ko aduna mo ganduɗa alay saago yimɓeɓe foof mbawa wakkilade liggade leyɗele mumen liggo e leyɗele mumen no liggorto e leyɗele goɗɗe ni beele ene mbawa hebde ko ganduɗa janggo e jaam ene wawa ƴelliddeɓe état ji ko ɓuri hen hewde ɓe mbaɗani ɗum saabu ko yidde wallude jeunesse o no heɓiri no golliri e nder leyɗele ɗe alay saago ɓe mbawa wallude ndema ka e gaynaka e gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa ko métier taw ɓiɓɓe ɓe ene mbawa liggade ɗo ene mbawa andude métier ne mbawa gollude kadi ɓe ƴeewa fagguduji goɗɗi ɓe gadda ɗum ɓe mbawa liggade ɗo yimɓe ne ƴetta liggeyaji ɗi ganduɗa ko ndema e gaynaka walla gueɗe goɗɗe ko wawi wonde fof ene nawe leyɗele goɗɗe ene yeeye taw ɓe garta wona ɓe gona toon définitivement taw ko ɗen gueɗe mbawata wallidde kamɓe jooɗiɓe ɓe saabu yimɓe ne jooɗi a yiyat sagataɓe sappo ne jooɗi taw ko goto jogui hen golle moƴƴe e diɓɓe fof koko gurna donc alay saago ɓe keeɓa par ce que wona ɓe gañi golle koɓe donku hebde golle ɗe ganduɗa naftoje ɗe
ɗum noon ko l'état o wawi uddidde société ji organisation aji ɗi ganduɗa ko ballitoji kamɓe jooɗiɓe ɗo e leydi he haɓe mbawa yitade koye mabɓe haɓe mbawa liggade ha wawa yencinandeɓe hunde ko ganduɗa ɓe mbawa wurdude hen e dow gurdam mabɓe. ɗeɗo ɗanɗe so ɗe dartaki Afrique wawata goto wawata ƴellitade wonata tan koye pinal gongal kadi en komtete banggueji ɗi foof sabu ɗannugal ngal ene jogui ko ganduɗa koko bomata Afrique e banggueji ɗi foof sabu alay sago ɗeɗo ɗannule mbawa dartinede yimɓe ni ɗanniyankoɓe puɗɗima famde toɓe goni to e toɓe gummi to fof ko gotum ala fof to ɓuuri goɗɗon woni États-Unis woni France woni fof ko gotum ala fof to ɓuuri ko heddi ko donc heddi tan ko kumpa gonɗo e haqqille neɗɗo somi yeehi to ko ɗum keɓami somi yeehi ga ko ɗum keɓami donc alay sago ɓe ganda ɗeɗo ɗanɗe soɓe jokkiɗe ko bomare mawde addantaɓe kamɓe ɗanniyankoɓe ɓe sabu goho a yawata hebde ɓesgu ɗiɗi a wurdata e jinnaɓe ma tati a nehta ɓiɓɓe ma ɗum kam ko ɗum ɓuuri bonde aduna. e caggal ko teskimi sabu eɗen gandi leydi ndi ganduɗa ene heewi probléme uji kewɗi nani hen alay sago noon kamɓe ɓe ndenda ɓe jogo kuugal kadi wonɓe toon ɓe gussa haare hakkudeji mabɓe sabu ñande tan en jii e laamu kongo ne wiya hoɓɓe ɓe ene kaɓa hakkude mabɓe alay sago ɓe gussa ɗum ɗon ɓe ndenda ɓe gona haɓɓere wotere ɓe ƴeewa no ɓe mbaɗi tawa eɓe keɓa kisal mabɓe eɓe keɓa sabu Sénégal najo andira ko responsabilité woni jogade jeytade juma mum galle mum liggey mum ko ɗum Sénégal najo andira donc alay sago ɓe ndenta ɓe ƴeewa kadi wallodirde koye mabɓe ɓe acca pelle kewɗe ɓe jogo fedde wotere fedde nde ɓe mbi ko fedde nde kala duuɓi ɗiɗi woote yuɓɓine kala gardiɗo ardo kala ardiɓe ndenda ɓe gona neɗɗo goto ɓe mbawa ƴewde holno ɓe ballodire koye mabɓe toon to leydi ndi.